Ah, jam tedduɗo Allah boy. No wayi, no walti kono? Awa, alhamdulillah. Meɗen fuɗɗaade darsu ni, jani mbimbi salla jam. Awa, yetto, inchallah, barke jam. Khalas? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: والكفر عند أهل السنة والجماعة قسمان. أولا، كفر أكبر مخرج من الملة، وهو ما يناقض الإيمان ويبطل الإسلام ويوجب الخلود في النار، ويكون بالاعتقاد والقول والفعل والشك والترك والإعراض والاستكبار. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen toro yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan, Allah tawro kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Walli fiiro deftere nden ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo, himo jokki fi lasli tataɓo on e lasliji nde fedde nde wonɗen e janngude fi mum, Ahlu Sunnati wal Jamaa. Ɗum le, ko honɗum woni mawqifu maɓɓe e takfir, takfirul muayyan, heeforɗingol goɗɗo inna kaari ko keefeero, kaari na julɗo, kaari mara limaanu few. O jantanike en wonde heeforɗingol golle ɗen. Inna mo waɗi golle kaariiji haray woni keefeero. Mo shirkani Allah woni keefeero. Mo noddi ko wona Allah, faabori ko wona Allah, o woni keefeero. Ɓe waɗayɓe huunde kaari, ɓen ko ɓe heeferɓe. Ɗum ɗo ko at takfirul mutlaq. Amma takfirul muayyan, wiigol kaariijo, ma fewta mo inna an, ɗum no haton jini e anndugol taw ko on tigi waɗi kon, koko heeforɗinnata goɗɗo fes. Ñinna hujja kadi e hoore makko. Ɓay on tigi no waawi waɗde golle heeforɗinnayɗe few, tawa kono kanko waɗɗo on no wotton alhaali ko haɗata wi'eede ko keefeero. O janngini en ɗum. Jooni noon, o wi ɗo, "Wal kufru inda ahli sunnati wal jamaa qismani." Nde fedde ɗo, ahlu sunna wal jamaa, kamɓe keeferaagal ngal ko pecce ɗiɗi. Awalan, feccere aranere nden, kufrun akbaru, ko keeferaagal mawngal, ɓurngal mawnde ngal, mukhriju minal millati, yaltinoowal e nder diina fes. Huwa, ngal keeferaagal ɗon woni, ma yunaqidul imana, kono firta liimaanu fes, no firtondira e liimaanu. Kañum e liimaanu wata hiɓɓondirde nokku ngootu. Ko ñaari e ndowru, ko ndiyan e yiite. Wa yubtilul islama, bonna lislaamu on few. Wa yujibul khuluda fi nnaari, waɗɗina kadi luttoygol ka yiite. Ko ngal ɗon woni keeferaagal ɓurngal mawnude ngal. Wa yakunu, ngal keeferaagal no wonira e neɗɗo on bil itiqadi, fiɓugol ka ɓernde. Wal qawli, ma wowlirgol ɗenngal ngal. Wal fi'li, ma waɗugol golle ɗen tigi. Wa shakki, ma sikkitagol ko haana sikkiteede. Wa tarki, ma accugol ko waɗɗi waɗugol. Wal i'radi, ma ɗuuragol ko haana ɗuuraade. Wal istikbar, ma mawninkinnagol, townito ko haana townitanaade. Ɗiɗo fof o addira kum be gotum gotum. Ngal keferagal mawngal, ɓurgal mawnde no waɗa, no waɗira ɗiɗo. Wal kufrul akbaru anwa'un. O wi ngal keferagal mawngal ɗo kadi, ɓurgal mawnude, ngal kadi ko noneji, noneji. Min ha no e maggal ko arta ɗo ko. Wahid arnun ɗum, kufrul inkari wal juhudi wat takdhibi. Ko keferagal yeddugol e salagol e fennugol. Yeddugol, salagol, fennugol. Ani on tigi wonira kefeero, inkar, inkar e juhudu ko gootum. Ani ankara ko wiigol min, no, min mi hoolaaki ɗum fes. Ɗum wooda, ɗum wona, ɗum waɗɗaaki, ɗum yamiraaka. Hein? Ɗum na hay fus. Watta ma fennugol. Ah, ɗum ko fenaande no. Ɗum na goonga. O wi huwa ɗum ɗo ma kana zahiran wa batinan, koko tawata no feeñi, no suuɗi kadi. Misl, sifa muɗum, misal mum, i'tiqadi, o wi mislu i'tiqadi kadhibi rusuli, sifa e misal wano fiɓugol wonde nulaaɓe ɓen ɓe fenay. Nulaaɓe ɓen na goonga wowli. Wa anna ikhbarahum anil haqqi bi khilafil waqi. Wonde ko ɓe humpiti kon fii goonga kamɓe nulaaɓe ɓen, no luutoniri e ko woni kon. Andi ko ɓe wi, "Al kadhibu huwa ma khalafa al waqi'a." Ko woni fenaande ko, ko luutoniri e ko waɗi kon. Wonde ko nulaaɓe ɓen wowli kon wi ko goonga, na non woniri, no luutoniri e ko waɗi kon. Awil iddi'ai anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam ja'a bi khilafil haqq. Ma nodditagol wi'a wonde nulaaɗo ko addi kon no luutondiri e goonga. Ɗum ɗo fof ko finde fiɓugol fennugol. Ɗum ɗo ko keeferagal ɓurngal mawnde ngal yaltinaygal e nder diina kan few. Aw man idda'a anna Allaha harrama shay'an, ma on nodditiiɗo wonde Allah harmini huunde. Aw ahallahu, ma o dagini, ma Allah dagini huunde, ma ilmihi, wondude e andugol mo, anna dhalika, wonde ɗum ɗo ko o nodditi ko, bi khilafi amrillahi, no luutondiri e yamirore Allah nden, wa nahyi, e haɗore Allah nden. Noddito wonde Allah no harmini huunde kaari, hara no andi non wonde Allah harmina ɗum. Ma noddito wonde Allah no dagini huunde kaari dey, tawa mo andi Allah dagina ɗum. Ɗum kadi ko keferaga yaltinaygal diina. Ko ɗum waɗi ɗo ya wi'u ɗum ɗo dagaaki. Allah no harmini ɗum ɗo. Ma ɗum Allah no dagini ɗum na ella. Ɗum wawi wadde. He, yo taw har no wodi ka cippuɗa de. Sina ɗum haray, an naadi hoore ma e tana, e albala, e nambara. Ɗum ɗo woni keferagal yeddugol fenna. Allah dandu en. None ɗimmo on, thaniyan, kufrul iba'i wal istikbari ma at tasdiqi. Ko keferagal salagol, al iba ko salagol. Ani ngol ɗo al imtina wal iba no ɓatto al imtina haɗitagol. Neɗɗo no salo wadde hunde harana sabu mawnintinnaare. Imma o salora tun sabu nganto. Ma o salora tun ɓay o faalaka wadde. Amma iba'u aba, al iba'u ko salagol, haɗitagol waɗugol hunde kon tawa no wonde e townitare. No yi wonde kañum no ɓuri waggol ɗum. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala ko wi to Iblis, "Aba wastakbara." Aba, al iba. Aba o sali, ɗo ko salagol wondude e mawnintinnaare. Wal istikbar e townitagol, ma at tasdiqi wondude e gongingol. Tawonti no gonginigo no winɗo ko gonga, kono o salo waɗirde sabu townitare, sabu e salagol mawnintinno. Huwa ɗum ɗon adamul inqiyadi, ko salagol, ko wasugol ɗoworde, wal id'ani e yankinanagol li rasulillahi, wonande Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, zahiran ko feeñi, ma al ilmi bihi, wondude e andugol mo Nelaaɗo on, Wa ma'rifati, e anndugol Nelaaɗo on kadi batinan ka suuɗi. Wa dhalika, ɗum non waɗi misal mum, bi an yuqirra, ko wande o qirroto o ñinna, anna ma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam haqqun min rabbihi, wonde ko Nelaaɗo addi kon immorde e jeyɗo mo ko goonga. O qirro ɗum, o gomɗina, o jaɓa ɗum, lakinnahu, kono kanko, yarfudu ittiba'ahu, kono himo salo e jokkugol ɗum, asharan wa bataran, sabu mawnintinnaare e townitaare e bewre, asharan bewre, wa bataran fayin e townitaare, wa ihtiqaran lil haqqi, e sabu hoyfingol goonga, foygintingol fii goonga, ittugol bote e goonga. Ihtiqar ko yawagol, ittugol bote, caasingol, foygintingol, wi'ugol alaa fiira wonande goonga kan. Wa ahli, e yimɓe goonga. A koy, koy en kadi ko wowlata. Haalawel ngel en. Yawo yimɓe jokkuɓe goonga ɓen haa yawora goonga kan. Salo fii kala no anndi koy ka ɓernde muɗum, ko ko o woni wowlude ko ɗum ko goonga, kono ngel ustaas wel kadi, ko ngel kadi ko tewtuɗon ko wowlta, he ɓen no janngi koy. Aa, meɗen anndi kon, ngel kadi. Sabu townitaare tun. Ka kufri Iblisa, no wano keeferaagal Iblisa ngal. Fa innahu, no kanko Iblis, lam yajhad, o yeddaano, amrallahi, yamiroore Allah nden. Walam yunkirhu, o fennaali kadi yamiroore Allah nden koy. Walakin kono qaabalahu, o fewtiri nden ɗon, o jaɓɓori nde bil iba'i, salagol, wal istikbar, e mawnintinnagol. O wi, "A asjudu liman khalaqta tinan?" A asjudu, mi sujjanay, liman khalaqta tinan, on mo taguɗaa ko e loope. Himo anndi ko Allah yamiri mo yo sujjan Adama alayhi salam. O yeddaali, o inna, "Non, non, non, onon o sujji, kono min mi hoolaaki wonde ko Allah yamiri en sujjugoy." Alay, fa sajada malaikatu kulluhum ajma'una illa Iblisa aba an yakuna ma'a sajidina. Qala ya Iblisu, ma mana'aka alla takuna ma'a sajidin? Qala, ana khayrun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ko min mo moƴƴude, min ɓuri mo moƴƴude, min ɓuri mo teddude, min ko yiite taguɗaami, kanko e loope taguɗaamo. Idan kanko ko townitaare, ko mawninkinnaare, ko sabu ɗum woniri keefeero. Himo qirri wonde ko Allah yamiri yo sujje, o yedda ɗum, kono o jaɓaali. Ɗum no kadi maana, si a jaɓi kono a huutoraali, ɗum kadi a yeddu. Ko yeddugol non. A wi, "A, Alqur'aana ko goonga." Kono a wi, "A janngata Alqur'aana, a gollitirta kadi." A wi, "Non ko goonga non." An e wiiɗo Alqur'aana na goonga, on ɓurda. Résultat on, ko wonde on fof on huutoraali. A, Nelaaɗo ko maakata kon ko goonga, kono ɗum yiltataama. Memmintaama ka ɗumanɗa non. Si Nelaaɗo haɗi a accata, so yamiri a watta. Ɗum ɗon ko noone goo. Thalithan, noone tammo on e ngal keeferaagal mawngal, kufrul i'radi, ko keeferaagal ɗuuragol. Bi an yu'rida, wande o ɗuurorta, bi sam'ihi, nanɗe makko ɗen, wa qalbihi, e ɓernde makko nden, amma jaa bihi rasulu, kon ko Nelaaɗo addi kon, sallallahu alayhi wa sallam, ko Nelaaɗo on addi kon. Fala yusaddiqu bi dhalika, ta o gomɗinta ɗum, wala yukadhibu, o fennata, o gonginta, o fennata, wala yuwalihi, o heftata e ɗum, o yiɗata, wala yu'adihi, o añata. O yiɗata, o añata, o yangantako, o kalata. Wala yusghi ilayhi albattata, ta o heɗatako ɗum few. Asgha ko liiƴugol daande waɗa ni jentito. O heɗatako ɗum few, albatta ko fes. Wa yatruku alhaqqa, o acca goonga kan. La yata'allamuhu, o janngata goonga kan, wala ya'malu bihi, o gollitirta kadi goonga kan. Wa yahrubu, o doga, min al amakin, immorde e nokkuuli, allati, ɗin, yudhkaru fiha al haqqu, ɗi goonga wowlete e muɗum. So anndi hewɗo nokku nde goonga no wowle ɗo tun, Hay si mo ɗon ɗum, goonga fuɗɗaama wowleede, o inna, "He, jooni mi yaafe lam, min mi yehi, yaafe lam. Min na ɗum addimmi ɗo. He, na ɗum joɗɗini en ɗo." La ilaha illallah. Fa huwa, oɗo kafirun ko o keefeero, kufra i'radin, keeferaagal ɗuuragol. Ma ɗuuragol ko noone e salagol. Kono na feññingo ina, "Non, non, mi watta." Kono si no wowle daranti no kuɗɗa toon, ko on wiyata wa? Non, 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 jokke toon. Jokke toon. Menen no woodi ko min jokki, harna ɗum. Ani, ɓe nganndi e piiji buy neɗɗo so faalaaka waɗde huunde, wonde o yaltata e gufufol, o yalta kene pettan, o inna min ɗum ɗo mi watta few. Kono ko anndirta o faalaaka waɗde, o yiɗa kadi, sago makko na fii ɗum wowle few. Si wowlaama tun tawa o ɗaɓɓi kadi, ɗaɓɓi ka o molmolta o yaara. Ɗum ko huunde anndara, ko ɗum wiyetee al i'rad. Ko Nelaaɗo addi kon diina. Si tawi neɗɗo waɗaali ɗum haaju mum few, o liiƴanaali ɗum nowru, o accanaali ɗum tan, o waɗaali ɗum e programme ji makko ɗin fes, mo jokki kanko ɗum ɗon o wattiri ɗum ɓaawo. O waɗi ɗum hors jeu. Haray o fenniri ɗum alhaali, o fenniri ɗum ɗuuragol, tertagol, huccugol, kuɗɗugol. Ɗum kadi ko noone e keeferaagal mawngal yaltinayngal goɗɗo e nder diina. Taban wonaa ko Nelaaɗo addi kon fow tawata mo ɗuurike ɗum ɗon haray wiyete o yalti diina. No toon goɗɗi goo ko Nelaaɗo addi ko sunna. Fayda mo suɓini, sa faala heɓude baraaji buy waɗu. Sa waɗaali, na farilla a nanngitirtaake. Si ko sifa ɗum on tigi ɗuuri, ɗum ɗon hara o yaltaali ka diina. Kono woodi ko Nelaaɗo addi ko tawata ɗum ɗon ko nder, ko kañum woni diina kan. Mimma yu'lamu fi diini bi darura. No annda diina gasta e ɓaawo ɗum ɗo. Juulugol ngol, hoorugol ngol, hajjugol ngol, ittugol zakka on, janngol Alqur'aana, e gomɗingol ko haani gomɗineede kon, woodeede Allah e bawɗe makko ɗen, wonde ko kanko tagi, ko kanko tun rewetee, gomɗingol nulaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen e defte ɗen e malaykaaɓe ɓen e ñande darngal e koddoreeji Allah ɗin e ko woni kon ka wirnii ton ɓorde e lette qaburu e neema qaburu e immitoyagol e peesanegol bonɗi e moƴƴi, yoɓegol njoddi golle muɗum e siraate, aljanna e yiite, e sifa ɗin gomɗingol ɗiɗo ko Nelaaɗo addi ɗum ɗo, ɗum ɗo mimma yu'lamu fi diini bi darura, ɗum ɗo no annda diina gasata wonande yedduɗo ɗiɗo. Mo yeddi ɗiɗo haray o tawaaka ka diina. Ko ɗiɗo wona wole, mo ɗuurike ɗum ɗo, woni on tigi yeddu peñeñe, ɗum woni kufru takdhibin wa juhudin wa inkar. Woni ko o fenniri ɗum ko alhaali, ko anngal watta guyla fest hakkitande mum alaa few, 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 few. Ɗum noon kadi ko keeferaagal. Rabi an nayaɓun ɗum, noone nayaɓo on, o wi kufru nifaaqi, ko keeferaagal naafiqiyaagal. Ko keefeeru naafiqiyaagal. Honno woni ɗum? Huwa idharul islami wal khayri wa ibtanul kufri wa sharri. Ko yaltintinnugol feññina lislaam, feññina moƴƴere, kono suuɗa keeferaagal ngal e bone on. Wa huwa, ɗum ɗo, mukhalafatul batini li zahiri. Ɗum woni lunndagol ko suuɗii kon wonande ko feeñi kon. Ko suuɗii kon na no luutondiri fes e ko feeñi kon. Ko yaltintinaa kon ko goɗɗum, ko suuɗaa nder kon ka ɓernde ko goɗɗum goo na ɗum ɗaa few. Wa idharul qawli bil lisani awil fi'li bi khilafi ma fil qalbi min al i'tiqadi. Yaltintinnugol feññina konngol, feññinira konngol ngol ɗenngal ngal, ma feññinira ɗum ɗon golle ɗen, tawa ɗum ɗon ko on tigi feŋŋiniri konngol ngol, maa ko feŋŋiniri golle ɗen kon no luutondiri ko woni ka ɓernde kon e ko fiɓaa ton kon. A wonaa gootum few, few, few. No fiɓi wonde diina Lislaamu ko fenaande. Yaa noon, si noddinaama on tigi immo ɗon, ya sallinkinnagol. Ya juulinkinno, hoorinkinno. He, si aden hooraali ɗo, maa si juulaali ɗo, ɓe inna jooni, ɓe annday jooni ko on tigi fiɓi kon. Ɗum ɗo ko naafigiyaagal. Kufru nifaq. Wal munafiqu yukhalifu qawluhu fi'lahu. Naafigiijo on, konngol makko ngol no lunndoo golle makko ɗen. Ko wowlata kon e ko huwata kon tawi naa gootum. Wa sirruhu wa alaniyatuhu. Ko suuɗii makko kon, ko suuɗii kon e makko, no lunndii ko feeñi kon e makko. Fa huwa yadkhulu al-islama min babin. Oo ɗoo himo naatira ka lislaamu e dambugal, ɗum ko gollugol ko feeñi kon. Wiya, "La ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ɗon ngal dambugal ɗon o naatiri lislaam. E ko feeñi kon e juulugol, e hoorugol, kono wa yakhruju min babin akhar. Himo yaltira ka lislaam e dambugal goo, ko waɗi ko, ko woni wolde ko fop o fiɓaa ɗum. Himo fiɓi wonde diina ko samakala, diina ko fenaande, diina ko ɗayne, diina ko naɓirgol goɗɗo ɓawre ɓawre. Ko diina haɗi on tigi, haɗi développé. Ko ɗum haɗi waɗen ɗum ɗo, ko ɗum haɗi waɗen ɗo. Mo fiɓi ɗum. Kono o suusa wolde, vraiment, vraiment, ko diina, way, en fof ko en julɓe, way, way, ko a julɗo, i, way, way, ko on tigi ko julɗo. Kono nder ka nder ɓernde, himo anndi ɗum o hoolaaki fus. Wonde si ko kanko e ɗimmo makko ɓe luttoyi, non, vraiment, ɓe no wowla ɗum ɗo, kono min, min ɗum. En tout cas, do, en tout cas, en tout cas. Hein? O wi, "Wa yadkhulu fil imani zahiran." Himo naata ka gomɗinal ko feeñi kon. "Wa yakhruju minhu batinan," kono himo yalti e nder gomɗinal ngal ko suuɗi kon ka ɓernde, ka finde. Fa hadha huwa an-nifaqul akbar, ko ɗum woni naafiqiyaagal mawngal ngal. Naafiqiyaagal finde. Si on tigi fiɓi wonde malaa'ika alaa, hay so wowlaali, ma o fiɓi wonde Allah alaa, ma o fiɓi wonde aljanna yiite ɗum, ɓe hulɓinay tun yimɓe ɓen yanɗi. Ɗum ko fii tun ko no yimɓe ɗaatira. Ma o fiɓi wonde mo maayi lanni, c'est tout, immital, ɗum alaa toon. Ti ñoli, ƴi'e fof wuɗi, lanni. Hay si o juuli, hay si o hoori, hay si o hajji, hay si o itti zakka, hay si o janngi Qur'an, kono ko keefero. Keeferaagal kadi yaltinay ngal diina few. Nifaaqu on ko nifaaqu i'tiqaadi e nifaaq amali, ma ɓen nifaaq qalbi wa nifaaq amali ma jawaarihi. Keeferaagal finde, keeferaagal ɓernde e keeferaagal tere, ma keeferaagal golle. Keeferaagal tere ɗen, ma naafiqi, afa naafiqiyaagal tere ɗen, ko waɗugol goopi, yeddugol Allah. Jooni on tino fiɓi wonde ɗi piiji fof, ɗi bakkatuuji no harmi, zina no harmi, nguyka no harmi, riba no harmi, beere no harmi, mo fiɓi ɗum. Kono o jarriboraama waɗugol, o yaray beere nden. Ɗum noon ko nifaaq, ko naafiqiyaagal kuuɗe. Sinda ɗum ɗon, edi naafiqiyaagal finde ka ɓernde. Ko waɗɗa ko bakkaatu woni heɓude yaltintaamo ka diina. Kono so fiɓi wonde beere no dagi, o fiɓi wonde zina no dagi, na problème. Fiɓi wonde teewu kosewi no dagi, ɗum ɗo haray on tigi yalti diina. Noone jowaɓo on, kufru shakki, ko keeferaagal sikkitaare. Ka liimaanu, sikkitagol naata ton few, sikkitaare nden bonnay liimaanu on. Ko waɗi liimaanu on ko wi'ugol pellet, Pellet Allah no woodi. Pellet ko o gooto. Pellet alaa ka o fuɗɗi. Pellet alaa ka o lannata, alaa ka o hatti. Pellet Nelaaɗo ko Allah neli ɗum. Pellet ko o maakata kon fof ko goonga. Pellet ko e yimɓe ɓen fof o nulaa. Pellet ko peewal o addi. Pellet immital no woodi. Pellet aljanna e yiite no woodi. Pellet hasboore no woodi. E jooni no sikki, taw si. En tout cas, ɗum noon yaawata yaadude koy. Ɗi gasidata. Ka sikke ari wo haray pellet iwi ɗon. Ka pellet ari wo sikke yahay. O wi, honno woni ka an la yajzima bi sidqi nabiyyi wala kadhibihi. Ko wiyete keferaagal sikkitagol, wa si tawi jooni hara o fellitaali goongugol Nelaaɗo, kono o fellitaali kadi won Nelaaɗo fenu. Anngal goongugol mo ngol. O wiya, "Ah, min mi waawata wiide pellet Nelaaɗo ko maaki kon ko goonga. Mi waawata wiide kadi pellet ko maaki kon naa goonga." Yani hakkunde ɗon. Gasata, bal accu yashukku fi amrihim, o sikkito fiyaake Nelaaɗo. Wonna, tuka ɗo no haddi e hadisaaji no foti e vérifiyeede. Wa yataraddadu fi ittiba'ihi, o waɗa eɓɓa itta, yaha yiltito fi jokkol Nelaaɗo. Enen o jokkay ka o accay. Wonde o jokka, wonde o yilto. Idil matlubu, tawde ko ɗaɓɓa kon, ka gomɗinal ɗo, huwal yaqinu tammu, ɗum le ko pellet timmuɗo, bi anna ma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam min rabbihi haqqun, wonde ko Nelaaɗo on addi kon immorde e jeyɗo mo ka diina ɗo ko goonga. La miryata fihi, sikke alaa e mum few. Faman taraddada fi ittiba'i ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, mo waɗi eɓɓa itta yaha yiltito fi jokkugol ko Nelaaɗo addi kon, aw jawwaza ma o dagini an yakuna al haqqu khilafahu, nde wonata goonga kan hara koko lundi ɗum ɗon kon woni goonga, fakadi kafara, haray o heeforɗin ni, kufra shakkin, keferaagal sikkitagol, sikkitaare. O gasta ko sikkiteede kon, ka finde, sikkitataake. So on tigi sikkitike ɗum, haray feere makko boni. Tayib. No waawi seytaane ara wonde sowonsina ɓernde neɗɗo haa sikkintinna mo woodegol Allah. Ko hombo jooni no Allah hii, haa o miijito fii Allah. Fii daati Allah on. No maaki, fii daati Allah on, taw miijo fii daati Allah de. Miijite, ndaare golle makko ɗen. Ndaare ko tagi kon. So on miijitike daati makko on, o wi'a ma ko waɗi no ɓuri haqqille mon ɗen. No diwi haqqille mon ɗen fewu. Ɗo, si on tigi ɗum yani e goɗɗo, ko yo yiltito kisan, o insino, toro Allah, yo Allah yaafo mo. O wi'a, o waɗa kalimatu shahada, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim." Jeego on e nooneeji keeferaagal mawngal ngal, kufru sabbi wal istihzaa'i, ko keeferaagal yennugol e jalkutugol. Sab ko yennugol. Ɗum en as-sabbaaba, ndu ɗo ko ndu wiyetee sabbaaba, ko yennirdu ndu. Enen wiɗen sappordu, a wiya toon min, an, enen ɗiɗo, an wiyata ɗum ɗo sappagol ni. Kono kamɓe, ɓe ƴetti wonde, ɓe inni ko yennirdu. Ɓay ko heewi ko nde mo huunde kaari, an huunde kaarijo, mi waɗete ni, mi wattitirte ni, eh? Wani. Keeferaagal yennugol, wal istihza e jalkutugol, waɗa awaamu. Huwa ɗum, al istihza'u, ko awmagol, jalkita, hoyfina, awil intiqasu ma ɗuyta, fanɗina, awi sabbu ma yenna, awi sukhriyatu ma jalkita, bi shay'in, huunde, min diinil islami, immorde e diinal islam. Mimma huwa, kon ko tawata kañum, ma'lumun, no annda, min ad-diini, ko ka nder diina, bi darura, e loru, no annda ɗum ɗo obligatoire ɗo ka diina jeya. Ko pellet ɗum ka diina jeya. Jalkita ɗum, awmo ɗum, ma yenna ɗum, ma fanɗina, itta bote e mum fes. Haa ɗum ɗo kadi, haa kadi, haa moodi. Sawa'an, foti noon, kana shakhsu, woni on neɗɗo ɗon waɗɗo ɗum, hazilan, ko o waɗɗo samakala, ko fijindaro o wowliri, aw la'iban, ma ko fijowo, aw mujamilan lil kuffari, ma hara ko wonɗo tun e labinande hefer ɓen. Mujamala ko honno wireten ɗum? Waɗangol naafigiyagal. E min mujamala ko weltingol goɗɗo, ko waɗugol ara waɗangol mo fii wota o seytin. Hein? Convaincugol no serti. Mujamala, tigi mujamala, no wiyete mudaratu. Ma wigo, "Ah, ka no waɗa ka naafika." Yiltangol on tigi paɗe. Wala, yiltugol paɗe. Yiltangol, sabu yiltangol hefer ɓen paɗe. Fii yo ɓe weltano on tigi. He, ndaarale, o ɗo kanko ko modéré. Hein? Yani, no woodi julɓe goo, hakken ko, sago maɓɓe na yo keefeero mono few. Ko état o, ko état na yo ɓe mono. Ko wowlugol haa ɓe welto ɓe, na ndaara, o ɗo alaa problème. Hay si tawi ɗum defay mo waɗugol sabota diina kan, o waɗa awamu diina kan. Hein? Foti noon ko ɗum o waɗiri. Aw fi haalil mushajarati, ma hara ko e alhaali yennindiro, mushajara duko, sonko. Aw fi haalil ghadabi, ma hara ko e alhaali mone, tikkere. Gasa jooni goɗɗo waɗama ko metti, julɗo ina, wos, daari, koy faamin koy ko julɗo, ko julkoy. Min si tawi l'islam ko sifa ɗum ɗo, haray mi acciti. Subhanallah. Ɗum no yaawi. Ma nangodira e makko, yennindira ma, ɗum no ha, hange ngel bayel ma ɗon, hange ngi huunde kaari wi ma ɗon. E nder sonko ngon. Ko ɗum, subhanallah, neɗɗo no foti redde ɗenngal mum de. Anndi senndindir neɗɗo, ko ɗo anndata. Subhanallah. Wallahi, no woodi woɓɓe, si ɓe nangodiri e goɗɗo, tawi mone on, si ko ɓe surti mone on, si tawi neɗɗo jogii mbaadi diina, ko ɓe yennir mo ndin mbaadi diina ɗon. Ko ɗum o faala wowlde ɗo. Jooni foti neɗɗo on, ko tawata ɗum ɗo no annda ko ka nder diina jeya. Misal, waɗugol hijaabu. Wallahi, debbo waɗugol hijaabu ko ka diina jeya. Accitugol waare, wallahi, ka diina jeya. Na ɗum tun woni diina. Kono noon ko ka nder diina jeya. Raɓɓiɗinugol conci, hara ɗi hewtaali horɓunde nden seeɗa bete. Wallahi, ka diina jeya. Jooni noon, woɓɓe, si a haɓidi e maɓɓe, tentiri Sadio.